yàlla bu ñu saagan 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 anit yàlla akum Serigne Dabo Seydina Mouhamadoul Bousayri wi wa akkadat zuhudahu ɗum ɗo tan tengtini ruuɗare nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e wonde o ala haaju e aduna taw fiha daruratahu e ko o ruudi o sali ko haaju makko ne hen walla mbiya caɗele makko ene hen sabu wasde dañde ko ñaami ñalda korka walla ñalda jihaadi wara rewde Allah taw ne heyɗi ha watta ittude kaaƴan haɓɓa e goñolli mum ɗum ko lor ko caɗele kono ɗum fof o notaki kaaƴe ɗe ko noddimo ndeke tengti ko nela sallallahu alaihi wasallam ko duuɗiɗo mo ala haaji aduna inna darurata o wi andu noon ko wiyete caɗele ko wiyete lor ko la taadu jaggitta yettota ko alal isami e denaɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam فكيف تدعو إلى دنيا ضرورة من لولاه لم تخرج دنيا من الأدام سيدنا بوسيري وي oɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woni annabi men kohowo mo ganduɗa ko woni gardiɗo en pewnowo en o wi wa kayfa tadu ila dunya darurata man lawlahu lam takhruji dunya min al adami o wi aduna kay hattanta wawde lorde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam aduna wawa addude caɗele ɗene jetto fittade nelaɗo Allah ha lora ɗum aduna wawa addude caɗele ɗene jetto jaati nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haala battine makko ha loramo aduna mo ganduɗa lawlahu so wonano nelaɗo sallallahu alaihi wasallam lam takhruji dunya aduna yaltatano min al adam e wasede so wonano nelaɗo Allah aduna tagetake mo ganduɗa aduna ko taguira ko sabum on aduna wawa battinde mum lor wawa lorde ɗum محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من قرب ومن أجام سيدنا محمد البصيري ويورو محمد صلى الله عليه وسلم mo Allah yettani hoore mum yetti ɗum e sifaji mum fof o sayyidul kawnayni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko woni kohowo dendagal bille ɗe aduna kohowo aduna ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kohowo lahara ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wasagalayni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni kohowo e tiiɗa koye en ɗiɗo kohowo to yimɓe kohowo to jinneji ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wal farigayni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni kohowo e pelle ɗiɗi leƴƴi ɗiɗi gonɗi e aduna min urubin wa min ajami arabeɓe ko leñol kala mo wona arab kaalowo ɗemgal gongal ko ajam ɗeɗo ɗemɗe ɗiɗi kaalateɗe e aduna he fof ko nela sallallahu alayhi wa sallam woni kohowo mabɓe woni mo Allah jimni e dow mabɓe woni ko gardiɗoɓe woni cuɓaɗo e dow mabɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقين والصادقات والصابرين والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا ما كان على النبي من حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا وما كان على النبي من حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله قدرا مقدورا ولا تدع الكافرين والمنافقين ودع ذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم على محمد ما كان محمد وما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم bandiraɓe julɓe ko weltare dahi en woodi ko kalɗen e nelaɗo Allah en gaynoyta jamma wodɗoyi almuɓe jokka jimana en nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haala ka fewmori koto Allah so ndoy kalaw man ko ɗum gandal ko weltade julɓe he ko musidɗo moɗon Cheikh Ahmad assalamu aleykum wa rahmatullah wonko Allahu rakien ɗum orokane halaqo fa wonko Allahu rakien ɗum orokane halaqo ufayo wonko Allahu rakien ɗum orokane halaqo fa hunde fo oroki ana borado hunde fo ufayo Allah wonani nandoma leydi kame kam tawdada
kabara beltagol toli inangol da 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 ufaya lidi ina kabara beltagol toli inangol da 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 ufaya chofdo welti e jammahe wanata ala janna tawada ufaya bado henambodo famale ala so wanjobdi yautada ufaya na yohena sedam beltoda maunina borada honda fa ufaya jamma jibinad eyo jamma jibinad eyo jamma jibinad eyo jamma jibinad kalla jamma jibinad eyo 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 liddi ina kabarat eyo cholli ina ngullat eyo chofdo welti eyo nata aljannat yo aljanna uddo koma yo aljanna uddo kom yo aljanna uddo koma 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 yo aljanna uddo choy dalain choy dalain choy dalain choy dalain choy dalain choy dalain aliyatin aliyatin choy samain muqriyatin muqriyatin choy azimun choy rahimun choy nuhatu المفير ما صباحا choy dauna nabki daharan aldumur choy hutafu hawli dunya lan yujiru choy limadha abadi'a nil qadaya choy humqaw mulli mafa logo buru choy guburu la yamutu bi mauti jismin choy abismin haqqi yazlim wa huwa fikum wa huwa fikum wa huwa fikum choy dalain choy dalain choy dalain choy dalain aliyatin aliyatin choy samain muqriyatin choy azimun choy rahimun choy azimun choy rahimun choy azimun choy rahimun choy azimun choy rahimun choy alaysat dadu tarham nili kauni kono manantula haga diman duna maini kono walamma qad sabantila kasa anni choy waqad af nala allal umra minni choy wadinula inu agbaw kulla dinim choy dalain choy dalain choy dalain aliyatin aliyatin aljanna udda ko mangara udito boroda nandafa alhamdulillahi rabbil alamin kento diren gay seeda usam bulali di seeda batten hakkillaji mo wona e dow mum ko eɗen gandi
كانوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم ناتي نكو وناتي هذا المكو أنا كانوا من الله محمد صلى الله عليه وسلم غوان نكو جداد نكو مغنودا كجوم نكو أنا سيد عبد المطلب إذن بسمه موي حضر مكو حضر ميلاد الله محمد صلى الله عليه وسلم إذن بيا بسم الله مكو إنكو مكو إذن غاندي جمع أولو حنده وجمع تاني محمد صلى الله عليه وسلم ودنون سوركاما كونغول وودكو يوتني ان تاني محمد صلى الله عليه وسلم وهود فند وند eden gandi gila nane almuɓe ɓe nana jima ina kaala e ɗemgal arab kono hatta eɗen belti kono hay sinno en nanani koɓe kaalata ko woni kono eɗen gandi kam ko nelaɗo allah mouhammadin sallallah alih w sallam ɓe goni e mantude eɗen jiiɗi barke nalaade e kommuɗe makko kanko seydi abdoul modalib o pirana en o ɓeydo haalande en jikkuji nelaɗo allah mouhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɓeydotere ɗen ɗum jeɗere ɗen ɗum barkinore ɗen ɗum e oɗo jammu mouhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɗum noon mbuɗa andi kanko sharif en dokkanmo konngol o bismo en e hadara makko e hadara tani ko eɗen gandi gonnen koye yamirore makko no yiri ko noon gollirte bisimillah on saha aboubacry ari haalana yimɓe ɓe koɓe nanata on saha yimɓe fof ndeeƴi on saha waɗa ko ɗum woni wa innahu is aradallahu ha wabnal hamamati e ko ɗum ɗon annabi sallah sallam ɗum alaji maari haalno ɗon joni noon holko taki on saha ɓe ndeeƴi annabi maɓɓe yalti aduna assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh dendagal sukaɓe jonginaɓe ko jogade haqqille debbo e gorko salminaɓe inde mum e yettude mum société hande o eyyi min ko mamadou amadou ba ancien koye diaspora jeyami kono hikka kam koye mataw koye mawlud jongina jeyami depuis 3 ans eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin hitande fof kadi vraiment ne ɓeyɗo yarude yesso hikka malgré yawre wonde e aduna he nde Allah waɗi en sutoro kadi ko mawɗum alhamdoulillahi nande e ko ɓenni ko eyyi vraiment eɗen jetta Allah eɗen jetta sukaɓeɓe foof kadi debbo e gorko darde muɗum guila e ummiɓe Dakar ha ɓeɓe tawiɗo e wuuro heɓe dendagal soko jonguinaji foof e darde mum kadi yiyama hen vraiment ɓe ñaague kadi ñaague Allah kadi nde Allah waɗata ɗo e hitande faade kadi taw goto foof kadi ne jogui courage e ne jogui kadi pellital e cuusal e baawal nde Allah wallata ɗum daña kadi wadde ko ɓuuri hono ko waɗi hikka ko e malgré affaire corona o e fofof mesure de sécurité ƴettama ne hannirta ni dendagal sukaɓe meɗen ummiɓe Dakar enen kamin mbiyata Dakar na mbiten tan ko dendagal sukaɓe meɗen foof eyyi ne ñaagui Allah tan vraiment nde tinnoto mbaɗa synchronisé ndenda gona neɗɗo goto o gono jonguinajo o tan eyyi wasa wadde jonguinajo hen Dakar najo hen walla goɗɗo hen wiye jonguinajo o tan to ummorɗa e aduna he foof koye wuuro he gartata vraiment nde jokkata darde tan ne wuuro ngo yariri yesso eyyi ñaago Allah kadi nde Allah waɗata ɓeydade e sukaɓeɓe mawɓe e seereɓe meɗen almuɓe meɗen vraiment ɓe beltanama kamɓe darde mabɓe yiyama hen no fewi no fewi no fewi e so wonano kamɓe kadi no wawi taw ko wiyete jamma mawlinde nelaɗo nde so almuɓeɓe tawano ko hen kadi sofat e vraiment ɓe beltanama kamɓe foof eɓe jagade Allah kadi moƴƴere yo Allah hokkene wattune o saaha mbo wuuri en ɓeydinen kala eyyi on calminama moni ko inde mum yettode muɗum mawlum ɗum dan yaari no foti yaari ni rek waɗi fayida haydara mankani no wayatno ni rek ha joni ko noon wayi
min jiyani ko manki hen ko weltare tan kadi eɗen ñaagui Allah kadi hitande fo taw mawɗum ndu ne yaara yesso ne ɓuura ɗo ha ganduɗa ko bisuji e auto ji particulier ji gadda tan eyyi eɗen beltono sukaɓe meɗen ɓe wonɓe caggal leydi e wonɓe Dakar e wonɓe ɗo e wuuro he foof moni fof waɗi hen hakke bawɗe muɗum rewɓe ɓe e sukaɓe tokos ɓe e mawɓe foof eɗen mbiya kadi yen battunimo wuuri vraiment taw eɗen gonde e cellal e ɓamtare e kisal vraiment ko weltare tan onon kadi on mbiyama on jarama quoi saabu garagal mon ɗo kadi ma ɓe ɗum nawde haymo jeeyaka ɗo ma nan mawlud jongi ma heeɗo ɗum onon oɗon mbiya hen félicitation quoi kadi sukaɓe jonguinaɓe wonɓe ɗo ɓe eɓe mbimami wonɓe caggal leydi e wonɓe ɗo e Dakar arɓe ɓe foof eɗen mbiyaɓe vraiment merci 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 eyyi ko ɗum joguinomi ɓeydanmi hen quoi